Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade woɗɗiɓe e ɓadiɓe, sukaɓe e mawɓe, rewɓe e worɓe, goto kala e mon ɗo woni wiyama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Woni ɗo henne ko grève lesto winda ɗon ko hofngo juŋngo men, ngaree ha jewten. Mo les one winda hen ko hofngo juŋngo men, ngaree ha jewten. Grève woni en grève dental diine ngal 1, ngal 2, ngal 3, ngal 4, ngal 5, ngal 6. Koko saabi hofngo juŋngo ko min kaali, min kalti, min noddi, min ewnima hamin tampi min donki dañde lawol. Amin jiɗi gollade, min donki dañde damal ɗo min dewi hamin gollo. Min mbi yo balle mbaɗe, min donki dañde ɗo lawol ardi ha yetto. Min gandano ko haalate ko yettaki on walla yettima on. So yettaki on noon yetto on hande min kaalanon ɗum, ƴeewen safaro muɗum. Wiya ko yen ngar jewten, ƴeewen ɗo tonguɗen ɗum. So tawi en jokkat golle meɗen ganden, so golle dartoto kadi ganden, taw ko enen ɓamdi gollal. Dental diine 1 et 2 et 3 et 4 et 5 et 6 en jii ko woni hen e yimɓe, alhamdulillah, en majjani ko woni hen ko. So goto fof noon heedi bange wi on jarama jokke golle, jokkata golle. Jokkata golle ko goto kala ara waɗa kañum jeeyi dental ngal, feeñira mbaadi arde fewñude. So tawi noon on gaccidi min e golle ɗe, min gari ha ɗo min dartini, hankadi min donki yaade. Teddi min mbi yo ngar denden jingen, goto kala ƴeewa ko wawi no wawri addira noon. En donki nande, en donki nande, en donki nande. En kaali, en kalti, en ewnima, en ewdima, en kaali, en kalti, ha hankadi haala ka waɗi elli hen kadi wuntino ayibaji ni. Min deeƴa seeɗa, min dartina gollal ngal ha min jiiya lawol bawol artirde min, min gara min golla. Oɗon gandi ngal ɗo gollal ko gollal tingal. So min kalani on no gollorte ni, kala audio garɗo do mon ɗo son kalanama no wadda ha yetti on, ɗiɗo bandaji juuɗɗi gaɗoton ɗi ko bandaji ndendata ndindini ha wona banda goto yetto on, weela nawde. Kala hen audio waɗe tabla mum fewne ha fewi adde sara mon. Kala ko arata eɗen gandi no ardata ni. Son keɗima bangeji goɗɗi oɗon gandi no wayata. Ene fewna ha fewi, ene moƴƴina ha moƴƴi, ene adda e mon yo naw yo naftoroyo. Kono min donki dañde damal ɗo min dewi hamin gara e mon. Courant min ngala, wifi min ngala, connexion min ngala, ko ma mbaɗa jawdi mbaɗa hende ara. Ɗum ɗon min natti wawde min donki, min donkiti, min kolli on ɗum laabi limtinɗi. Walli hen bo wutan woɓɓe tan jarti lesto ne mbaɗa ne mballa min saabi Allah. Enen duusa min eɗen ngal gollal. Ko so wiyama dental diine 1 et 2 et 3 et 4 et 5 et 6 donko yobde courant e wifi e geɗe goɗɗe balla walloɓe, ene jalnide, e huɓɓinide. Ko yimɓe ne men ni, ko ñamoɓe, ko yaroɓe, ko joom haajuji en, ɓe gacci haajuji mabɓe. Goto kala pinɗo dawa e haaju mum. Kala pinɗo dawa e haaji muɗum, golloyo arta, heɗo gayna yo jarama jokke golle, min beltima. Jokke golle, min beltima. Eyyi min beltima kay, eyyi beltoɗe. Eyyi min kay min beltima. Tawde min gari ha ɗo, min mbaɗani dental diine 1 et 2 et 3 et 4 et 5 et 6.
eɗen nanne ñande fof oɗon jiya ene ara ala nde tardi hay ñalawma goto ene oɗon jiya ɗe ari dentamo ne deeƴi ala caɓal ala korto ala deeƴi ngal o ene deeƴi ngal ene deeƴi 3 ene deeƴi 4 ene deeƴi 5 ene deeƴi 6 deeƴi en jii no deeƴiri ni en ballama en jinganama heddi enen kadi garen notoɗen jingere nde goto kala mum naate poos itta ɗon ko wawi adda hoto yaw hami goto fof so wi mi wawa o wi mi wawa goɗɗo wi wawa hol mbawo etoɗen min mbawa komin mbaɗa hen fodde amen nde amin cooda connexion mon tinani amin joɓa courant mon tinani amin cooda portail bon ɗum tinani ɗum fof ne fonno denta pongal ni darna gollal yobde wifi yobde courant walla wifi o walla portable ɗe walla ordinateur ɗi fof waɗe hen ko golle no foti yimɓe naftorto dental ngal namdi ɗum fodde temedde ɗiɗi neɗɗo joom dental non ɗo fodde joom temedde neɗɗo joom dental non ɗo amin gadda aɓe ƴetta aɓe nawa so tawi joni ga noon darti no mbatten ɗo garanten ɗo eɗen nokka ɗo eɗen nawato en belsinima ha ɗon uddi no mbatten min mbawi ko haalde min piyata hay goto fosata addu ko hedema min kaalon gadde so gaddi min jokka on gadda min dartina min mbaɗat noon min donkiti min kalni min donkiti wadde garen jaɓɓoɗen ɗum ken dental hoto jawen so goto waɗi seeɗa rennam ma yoɓ courant yoɓa wifi yoɓa ɗum ɗo ko so goto wiino jarama jokku golle gasi jokku golle jokku grève alhamisa aljuma janggo garen dippen kaalen ƴeewen hol feere mbatten ha feewa seeɗen mbawi jokkude eɗen gandi mbawi jokkude garen denden jokken en mbawa jokkude jokkito garen tan jokken ƴeewen mesele tan garen ñoten ha feewa jokken golle men jokken golle meɗen mbiya so mbi jokke golle on gaccidi men fayin pay ko jokken golle wiyete garen jokken golle ɗe eɗen janga eɗen kalda eɗen nafodira ɗum woni nafoore aduna e lakara janga diina ma keeɗa kabaruji ma aɗa suudu ma a yaha e nokku a wallama ar balla annene a jinganama ar jingo ceerno nde mbawi min kaali en dukani en kaɓani noon eɗen gondi jamma e ñalawma so dental ngal ne woodi en dendi so ngal wooda kay haji enen gondi so ngal dartima enen gondi en dartaki wama noon gollal ngal noon ko namdi ko garen jinguen ɗum mbaɗen hen naftoroɗen en donki ɗum ala mbawmi hen de sen donki ala mbawmi hen mbawi ko haalanden noon ko fof haalnama an gonɗo dental diine a haalnama an gonɗo de a haalnama an gonɗo 3 a haalnama an gonɗo 4 a haalnama an gonɗo 5 a haalnama an gonɗo 6 a haalnama hawto hay goto wi mi haalnani ɗum on fof kalami ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo on fof mi haalni on ɗum gadde ballen jinguen hoto hay goto ɗaw hoore moƴƴere yahawre ɗo de sen jeeɓima noon ha majjiri en min jiino wayi min kam wiyata ha batte mi deƴƴita mi deeƴi mi sabbi on janggo eɗen kalda aljuma eɗen kalda sen kawri aset golle men garta jokka en jiyani noon damal ɗo dewde ha yalten bowal tan mbaɗen noon on callinama on juurama ko musidɗo moon guiɗo mon almudo moon nder e boowal Yaya Ly kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin oɗon jarlo oɗon jaafo minen gawi min jarde min jaafima oɗon yara jaafo wassalam grève Hofngo juŋngo